e gollitgol ñawore nde ñawo biyeteɗo James Motosho holliti wonde ñawore wargo jaɓaka e mofti windere nde te e wiide makko Allah ina teddina gurnam aade ko ɗum woni sabu jokker kadde gurnam fawa e dow Nandi Kano e ɗum procureur Adek Boyega Awmolo holliti hen weltare mum e wiide makko hoɗɓe funnangue Nigeria maɓe mbawa joni ɗanade ha moƴƴa kono ɓattiɓe Nandi Kano ñiŋi ñawore nde ɓe mbi kongal fenade. gonnoɗo avocat makko Alloy Ejikamor holliti wonde Nandi Kano meeɗa wonde kuliyanke o ɗaɓɓano tan ko waylo wayloji e laamu ngu. O andini wonde jukkore fawande e dow makko ina ɓurti kadi ko nde bonde e ɗum o habri wonde Nandi Kano ma waɗ wullitande. kanko Nandi Kano jarateɗo duuɓi 59 o lolli ko e hitan 2015 e darde makko ngam wargo funnangue Nigeria ina jeeyi hoore mum. caggal ɗum o nanga kadi o accita ɓawonde o yoɓi kalis o dogi o yalti Nigeria ko e hitan 2021 o nanga to Kenya o nawta leydi makko Nigeria e on tuma fedde makko IPOB nde tumama hollide mette mum en e haɗude yimɓe wargo hirnangue leydi ndi yaltude galleji mum en kono majo bernde e yeddino ɗin tumeji. andinde gouvernement Nigeria ina jagguiri nden fedde hono dental kulyankoɓe imminode fitinaji e banggue leñol mako wonande haala mabɓe wargoji mbaɗeteɗi e dow leñol Igbosen.